jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande jokkude ɗo deftere no gonnoɗon e dow mum wiitede ceerno Bocar Salif Tall mo Bandiagara hakkude 11 e 12 gonnoɗen koye gollal tati joni kadi natten koye peñgol tati nokku bureau commandant cercal saaha hakkude waktu 11 e 12 ñalawma tawtoraɓe commandant cercal chef de canton Moustapha Yacouba Tall Aliou Daf hunde yimɓe chef de canton gam wonde seedeji yantude nantinowo commandant cercal omo jooɗi e 6 omo fayi juuɗe makko ɗiɗi ɗe foof e dow tabol ngal o jiimi ngal omo ɓorni lonon tokoson tawi kono e dow hinere junde ha hoofi omo ɓorni kakkiji nantinowo omo dari sara commandant o omo hucci beej e chef de canton o e wondiɓe mum wi mo commandant cercal wi chef de canton e wondiɓe mum wonde ko joni gasnumi janggude cimtol ngol jinmi wiide cimtol patugol e fiyaku ceerno Bocar Salif Tall kol commandant mo lomtimi o wanno e makko cimtol ngol holliri tan wonde e hakkude yimɓe foof ceerno Bocar jaɓino ruttade to 12 joni sa wi guila nden ha joni o serani e 11 ɗum ko hunde nde mi wawa famde o deƴƴi chef de canton Moustapha Yacouba Tall omo jooɗi e 6 hakkude Aliou Daf e goto e arduɓe makko ɓe omo ɓorni tengade makko omo fawide e dow buhe makko mo commandant kanko kay so haalde gonga konde mawna mo sanki tan o fuɗɗi firtidade e gurdam on hay goto e jano omo wirde 11 ko on hulno ko on tan rokkuno gueɗal ete joni o fuɗɗima noorede ko ɗum addinimi yidde guila joni hunde nde harte law commandant cercal kono noon mi jangi e cimtol ngol wonde ceerno Bocar Salif Tall ko neɗɗo teyɗo no fewi ete o nandani e jiɗɗo addude fitina e wuuro Bandiagara ngo yantude hen fawade ha joni e dow cimtol ngol omo nandi no fewi e gongirante chef de canton Moustapha Yacouba Tall heɓɓiri o wi eyi mo commandant nandude wona wonde wonko min mbiyata e pular domburu noon inde andira ngadde e wuttude mi anda sa faami ko jimmi haalde ko o deƴƴi commandant cercal wi eyi mi faami caggal ɗum o hucciti e Aliou Daf o wi an no mbiyeteɗa Aliou Daf o wi mbiyetimi ko Aliou Daf commandant cercal monsieur Aliou Daf holko jiiduɗa e chef de canton o Aliou Daf haydara so wona tan komin sehilaɓe sattidiɓe commandant cercal holko ganduɗa eko chef de canton haali ko Aliou Daf mo commandant ko chef de canton haali ko noon ceerno Bocar yalti e ko haalduno e mon ko ha laabi ceerɗo min de mbiɗa sikki o haɗani tan e 11 ko nanmi ina ñohe makko ko wona tan 11 commandant cercal o artiri yeeso o ƴeewi Aliou Daf o wi holko nanɗa ina ñohe Aliou Daf o ƴeewi chef de canton on ɗon ne ƴeewimo o huccite commandant o wi so haalde gonga mi anda ko gonga mi anda ko fenande kono kam yaaji no fewi e nder wuuro Bandiagara ngo wonde o fewjata ni ko umminde fetel jihadi commandant cercal o wi chef de canton ko kalɗa e ɗum ɗo
chef de canton o deƴƴi fodde lejjanɗe seeɗa o wi so haalde gonga min de ndeɗo ñoore yettaki min ma raw nde suwa yajde taw e wuro ngo commandant cercal o hucciti e goto e arduɓe chef de canton ɓe o wi anne no mbiyeteɗa goto e arduɓe ɓe e chef de canton min mbiyetemi ko Alpha Coulibaly commandant cercal monsieur Coulibaly holko jiiduɗa e monsieur chef de canton Alpha Coulibaly hay batte so wona tan o addirimi ko wonde seede commandant cercal monsieur Coulibaly holko mbawɗa settade ɗo Alpha Coulibaly ko mbawmi settade tan ko hunde wotere ɗum woni ceerno Bocar Salif Tall watti wirdude 11 ko ɓooyi hande ete o fuɗɗima dañde taalibaɓe hesɓe hewɓe wirdannoɓe 12 paati to makko gacci ko gonno commandant cercal mate wonɗo tinɗa ɗo ɗum addi fitina foti ko hakkude tijaniyankoɓe e koye mumen walla hakkude makko eɓe gona tijaniyankoɓe Alpha Coulibaly o deƴƴi fodde leƴƴande seeɗa o wi so haalde gonga ala mi tinani commandant cercal mate wonɗo eƴƴa omo wiya ko 12 ɓuuri 12 Alpha Coulibaly so haalde gonga ala commandant cercal mate wonɗo nanɗa omo wiya Farayse naaɓe potani laamade leydi ndi Alpha Coulibaly ala so haalde gonga mi nanani commandant cercal a jarama monsieur Coulibaly monsieur chef de canton beele a sikkani ɗaccori ceerno Bocar wirde 11 mum ɓuuri tawde kay o bonnanani hay goto o jiiɓani hay hunde wuro ngo commandant chef de canton Moustapha Yagouba Tall o wi mo commandant so tawi tan ko min namniɗa accuri ceerno Bocar e 11 mum wana hunde holnide kono sa wi yomi ɗaccu tan mi ɗaccat temi wonta memtude kono noon ya andu guila joni kala ko wawi kewde hen janggo e jaam koye defare ma timmude wonata commandant cercal o deƴƴi e lemiiji hoɗo ko jogori haalde nden yeehi ha ɓooyi seeɗa o wi joni noon holko jiɗɗa mi waɗa beele ma ɓernde ma deecce chef de canton Moustapha Yagouba Tall o wi min kay jinmi tan ko dokkami yamirode joni joni mi dartina ko yaawi 11 makko mi ruttinamo ko leelani to 12 commandant cercal o wi beele a sikkani ɗum rondata ko fitina chef de canton Moustapha Yagouba Tall o wi ala mi sikkani so ɗum ina rondo fitina ene wawi fodde foof ete hayso rondima fitina ne sikki ala wona hunde juutore so tawi ko fiyaku Sarif Hamalla ko wasi juutde wona fiyaku ceerno Bocar o juutata mo commandant ɗaccu fiyaku e juuɗam so Allah jaaɓi a jogorani dañde hen ko ina mettuma commandant cercle o wi chef de canton Farayse de so gonga caɗele ɗe min gondi ɗe tan ɓe yoni caɗele min goni koye haare mawde no feewi Allemagne hefti Paris e ko heewi e guure Farayse so min battanama hen kadi murtede leyɗele goɗɗe ha tenki ɗe min laamiɗe hunde nde fakitat chef de canton Moustapha Yagouba Tall wimo commandant mi rokkima kongolam hande ko alkamis so Allah jaɓi janggo aljuma ceerno Bocar nattat wirdude 11 so juulal juma juulama ko ɗon 11 haɗata ko min de wima noon mo commandant cercle wi moƴƴi rokkama yamirore
haaldemo ɗum ɗo fof e ummade mo woni gootum. O weeɗi chef de canton junngo on ɗonne weeɗi mo ngomum. O rumti ɓe ardunoɓe ndewi makko. Ɓe jalti bureau commandant ɓe jehi. Ridoji ɗi telli. Gollal tati gasiɗo. Naaten e gollal nayi hadde 11. Peeñgol goo nokku nder juma Bandiagara caggal juulal juma. Tawtorade ceerno Bocar Salif Tall, chef de canton Moustapha Yaguba Tall, almami juma o, juuloɓe juma o. Almami juma o ko adi hutba juma o, almami o wi ina ñaagui yimɓe ɓe nde pandoto seeɗa caggal nde ɓe calmini. O wi ko chef de canton Moustapha Yaguba Tall sohli yimɓe ɓe. E to omo ñaagui yimɓe ɓe hay goto hoto yaltu juma o so wona chef de canton o gasnu haala mum, ngari haala ka ina himmi no feewi. Haala ka ko nulal commandant cercal. Nulal commandant cercal noon alay sago yettine heeɗe. Nden o juulni, o salmini, o jooɗi, o hucciti yimɓe ɓe. Nden ɓooyi seeɗa, o ummi kadi o dari sara mimbar juma ka le jogorɗo hutbinde laawol ɗimmol. O wi alhamdulillah ala kulli haalin. En jetti kadi Allah tedduɗo towɗo, joom bawɗe e kattan. Dokkuɗen seeɗa e cettu kunal e bawɗe mum, kattan mum, ha mbawɗen darade ɗo hande. Eɗen jettina haala chef de canton ummorade e commandant cercal. O deƴƴi ngati woni juuloɓe puɗɗima ngormade less. Nden hunde nde deeƴi seeɗa o jokki, kono o wayno cagɗo seeɗa ni. Ɗiyo wi mami gasnu haalam de, oto keppe. Mbiɗa andi tigi ɗum ɗo jeyaka e hutba jama. Ko gonga tigi ɗum jeyaka hen, kono ɗum ummi koto laamu. Laamu noon caggal Allah e nulade mum koko ɗoftate. Ngari ko noon tigi Allah wi ɗofteɗe Allah e nuladu mum e joguitiɓe feekuji mon. Hande noon hade janggo ko chef de canton e commandant cercal jogui feekuji men. Jaɓen walla caloɗen. Hunde e juuloɓe ɓe gormi kadi ha gormal ɗi jeehi dow. Kono hay goto mabɓe ummaki saaha wiide ina yaaha. Almami juma o heɓɓi yo wi muñe tan, ina wayno mi gasni. Ko yinnodemi rentinde on wonde haala ka wona haala almami tan walla haala chef de canton tan. Haala ka ko haala laamu farayse e hunde e feernam men mawɓe. Kaɗo haala koko haala ha hawra, koko haala ha hawra, koko ndefaka ha ɓendi. Nden noon muñe tan seeɗa. Mami noddu joni chef de canton o haalana en nulal ngal ha timma. O deƴƴi hunde ndene deeƴi o jokki. Chef de canton Moustapha Yaguba Tall arokama konngol Seydi Tall. O deƴƴi deƴƴere jaali. Hunde nde wi selew. Chef de canton Moustapha Yaguba Tall omo jooɗino e sappowol yeeso ngol. O ummi wondude wakkitade wutte makko kam e fewnidde tengade makko. Yimɓe ɓe fof puttinimo gesi. Ceerno Bocar Salif Tall ina jooɗino kañumne e sappowol yeeso ngol, kono kanko gila ko ɓooyi omo ƴuri tan e kursi makko omo yortini jaɓe. Chef de canton Moustapha Yaguba Tall mi heɓɓiri yo wi bandiraɓe tedduɓe Bandiagaranaɓe, mi salmini on e dow indam, ko noonne e dow inde commandant cercal. Haalam noon jogorani juutde, ngari ka jogori wonde tan ko dabɓa nafowo. Kono no almami wiiri ni, haala ka ko haala commandant cercal.
koko yamirore commandant cercle yamirore commandant cercle ko yamirore faraysi yamirore faraysi noon wiyete komin nani ete yettete komin jaɓi o deƴƴi ngati yimɓe ɓe kadi puɗɗitima haalullaji less jama ka waɗi olel seeɗa o rewni guite makko to haala ka ɓuuri hewde to hunde nde deeƴi o jokki o wi bandiraɓe bandiagaranaɓe ko ɗum ɗo de bonni en muñal hay batte ko joguiɗen hen fadde tan hami yettino ko jiɗmi haalde ko caɗele ɗe gasata gandumi hewɓe moon so jaltiɗo doganta ko cokki e wuuri e haalullaji ɗi gasata haalullaji ɗi ngala hoore ngala laaji o deƴƴi o ƴeewi yimɓeɓe guila wonɓe chef de canton wi bandiraɓe bandiagaranaɓe ko ɗum ɗo de bonni en muñal hay batte tan ko joguiɗen hen fadde tan hami yettino ko jiɗmi haalde ko caɗele ɗe gasata gandumi hewɓe moon so jaltiɗo doganta ko cokki e wuuri e haalullaji ɗi gasata haalullaji ɗi ngala hoore ngala laaci o deƴƴi o ƴeewi yimɓeɓe guila wonɓe e yeeso makko ɓe e sappowol gadonol ngol ha wonɓe caggal ɓe hay goto dillani o nanani hay ngormago woto o jokki haala ka noon ko ni yaari yamirore nde ko ni lelori kabaru o ko ni way hunde yimɓeɓe puɗɗiti siftali mabɓe ɗi kadi chef de canton Moustapha Yaboubou Tall o ƴeewi yimɓeɓe ha tenki to siftali ɗi gummi to nde hunde nde deñño o jokki o wi wonko waɗete e jama o e jamaji ɗi yamirore ummima to commandant cercle o wonde yo nattu ha laaɓa cer ko chef de canton Bassirou Yaboubou Tall jaɓano ko wona chef de canton Moustapha Yaboubou Tall jaɓata ɗum ko kewno ñooro ko ha Sarif Hamalla yaltina leydi gam hulde fitina kewata ɗo e Bandiagara ko hanki tan ummimi to commandant cercle o rokki kam yamirore yomi dartin hunde nde ko yaawi tuggi hande e oɗo kihiɗe 11 wirdatahi ɗo wona e jama kaɗo wona e jamaji goɗɗi e nder wuuro ngo walla zawiyaji goɗɗi gonɗi e wuuro ngo ceerno Bocar Salif Tall omo joɗino tan o wi kafet o harti o ummi o dari o runti o hucciti to dammal jama to ko alda e wiide hay hunde yimɓe wonnoɓe caggal makko ɓe dokkimo lawol o yewti o yeehi juulannoɓe hewɓe hay goto anda koɓe almuɓe walla ala kañumen kafti jaltiri dirali e dille kewti noppi chef de canton kame almami o ma mbiya feccere e juulannoɓe ɓe foof jalti jeehi won hen ndewi koye ceerno Bocar ɓe hen fokkiti payi e haajuji mumen walla galleji mumen chef de canton Moustapha Yaboubou Tall o futtini almami o guite joɗinoɗo e mimbar mum on ɗonne futtini mo guite ɓe mbayno fayɓe ni o wulli no dande makko fotirno ceerno Bocar ko an de kaldanmi kaɗo haala de ko an jeyka ko an de yiiɗi addude ɗo fitina ko an de yiiɗi bonnude enɗam e jamfade leñol kono ma andu tigui ko min woni ɗo ko min halfina ndenka e deƴƴere wuuro ngo ko min kadi halfina gotago ɓesgu Sékou Oumar omo haala e yimɓeɓe ina kaftoro jaam jaam ina jalta kono elle o tinani jamaka inana yewire seeɗa seeɗa kono kanko omo jokki e gulali makko nde ɓoyno almami o ɓaadimo almami juma o wi chef de canton deƴƴu hankkadi ceerno Bocar yeehi haaju mum ko ɓooyi o nanani hay hunde e ko kalata ko
chef de canton Moustapha Yagouba Tall ko haalanno ko fof ko darinoɗo ɗon tan o jooɗoyi e leydi o fawi jungo e hoore omo warñi omo wi cebec o anda ko nguleki warñinimo o anda ko segre walla najore leppinimo ngati o sikkano ceerno Bocar ko ni jogiri batte e dow banje garanaɗe ɗe o fuɗɗi fayde o wi ɗon e ɗon e nder ɓernde makko somi anduno mi ɗacciramo no Basiru Yagouba ɗaccirnomo ni kono o muññitini hoore makko o wi taƴi fiɓorako yomi huccodiri e makko ko yiɗi fof yo won o yalti jama o haaldani hay batte almami o on ɗon ne yalti riidoji ɗi telli ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñana wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama